assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Awyaw Pendi TV on calminama on juurama on beltanama kadi on ñaganama Allah moƴere on mbiyama jaam Allah ñalle moon soɗon celli Allah weltanama e mbayri arde ɗo kono mara ko sohlaji aduna rek hande noon en garti e toɓɓere men hesere nde noon mbiɗen ko dañal hande dañal ngal no suuhaɓe en dañirta hande ni woni debbo woni gorko haade men artude hen noon en dañi ɗo invité ji gandanɗa hoore mum machallah man waɗon présenté joni Salla Dieby rek salminama eyo a salminama Diary Ndiaye mi salmini bandiraɓe fulɓe ɓe yeɓiyankoɓe Pendi TV ha tengte émission man yonta hande no Diary wirini rek min mbayrino arde kono ko mataw ko haajuji aduna tan kono min weltima kadi artude man huccude mon e émission man yonta hande e toɓɓere hesere kadi mi salmini invité ji on jarama Binta Thioye salminama a salmitama Diary assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pendi TV on calminama on juurama mi salminimon on foof jarama merci Ziar Baro gorko Bulankajo salminama a salmitama Diary mi salminima rek Binta ko noon mi salmini yeɓiyankoɓe Pendi TV ko miñiraguel moon Mansour Baro alias Junior Baro mi salmini denndangal wi pullo to wawi wonde mbiyo mbimi e wimamen mi salmini on merci a jarama ko noon tigui on beltanama hande noon ko mbimi ko rek émission men ko émission mo ala hay nokku émission e nder émission ngaji émission mbiɗen ko hande ko dañal hande noon sukaɓe no dañirta hande ni woni debbo woni gorko jiiɗi dañde joni jiiɗa liggade raki est ce que ɗum hawnay no fewi no mbiruɗa ni tan yamma Diary Ndiaye mi weltanimama aɗa andi jamanu joni o no wayi change de ni moni fo yiiɗi ko dañde firta taw tampani te en ji référence uji amen e leydi he kala mo nanda inde mon hande e wuro ngo holto rewi kadi tampi e gurdam mum haade yetta ɗo yettiɗo hen donc hande sa wi koɓe mbiyata ko jawdi wemde ya darota wadde neɗɗo sa yiiɗi dañde hunde holto ndewata donc mi oppitma e invité ji men ɗi gam ɓe mbawa yallude yewtere nde keeƴi noon tigui a jarama Binta ko ganduɗa e ngal on dañal hande bon en fait no wirini tan no mbirno ni tan hande moom kala to danal wawi yitede walla to wawi dañede mofo waɗat effort ha yettoɗo on par ce que hande yi déjà hande ɓe jaaha Espagne ɓe jaaha micro soit partout pour yidde tan wallude jinnaɓe muɗum wona pour question yaadene wadde nakasudul noon ko yidde yaade daña hunde walla hen jinnaɓe muɗum wawa naftorade koye mumen kadi an holko suha foti wadde yenna ha daña yenna ko yiɗi e gurdam taw hay goto e wona ko est ce que cikkuɗa henna fo kala joni yaade Nicaragua est ce que ko solution ko guittata jawdi ma aɗa waɗa laaɓe Nicaragua ɗi est ce que a wawi joɗade wuuro ngo ƴeewa liggade henna beela ɓamtoɗa an hoorema ɓamta leydi ma est ce que a sikka ɗum kadi wona solution bien sûr ɗum ko solution par ce que sa ƴeewi sah on banggue ɓurata webde ɗum par ce que hande ko nande classe uji amen nani hande guiƴi amen jeehi Espagne walla Nicaragua yo pourquoi pas min aussi mi yahata ɗum foof rek ko yidde wadde tekki e dañde hen mais aussi ɓe mbawno wadde ɗo ɓe guddir ko wayno cosmétique walla ko wayno a faami mbaɗa vente en ligne walla mbaɗa gandanɗa hoorema wadde hunde dal ko mbawɗa wadde ha yimɓeɓe ne mbawi tawtirdema hen mbawi sodde hen mbaɗma soutenir ɗum fof ne wawi wonde hen bien sûr ko gonga a jarama kay mi nani ko kalla ko gonga noon mais ne waɗi joni sukaɓe rewɓe comme enen génération meɗen Junior mbeɗa mi arema joni génération men hande jiiɗi chevaux kala to ɓuuri serde iPhone 15 ne jiiɗi ala mawniraɗo dokko ala babiraɗo dokko a liggay a jaɓani liggade est ce que ɗum ɗon kadi ndin jawdi kadi weeɓani ha ɓurti c'est un peu difficile bon en plus c'est vrai parce que hande kala suuji amen ɗi
comme no mbiruɗani kalsuji meɗen ndi hande aɗa yiiɗi wutti joɗɗo aɗa yiiɗi subo joɗɗo kala ko yalti aɗa yiiɗi dañde hen donc ko ɗum ko an jogoto fulle hoore ma an jogoɗa fayida hoore ma gummonɗa hoore ma par ce que hande sa watti yaade ara ñaago comme ça aɗa gona artiste yimɓeɓe gona France mbima kaari ko fansam a faami a watti yaade ara nodda ɗum mbori yiɗi ɗum walla mbori yiɗi ɗum walla des fois jomum a nelduma wiya ay sur condition ko ɗum mbatta e ɗum e ɗum e ɗum jaaha ha nanna hoore ma so mbaɗa wadde regretté a faami après yimɓe mbi ha o artiste ne hen koni taw a yiɗano ɗum foof ara hen ɗum noon neɗɗo foti ko jogat fulla e hoore mum jogo fayida hoore muɗum kadi ti sen dans la vie il ne faut jamais préciper aduna ko seese rek kadi mbasa wadde haydara heeb ko jiiɗa fof ko seede rek mais Allah ko moƴƴo Dieu est là pour tout le monde wallahi gom hoore ma rek jogoɗa arade inchallah rabbi sa yira inchallah Allah e ko noon tigui raki mi sikki mi uppuma junior bon junior mi salminima kadi gongol bon ko juste namdadema tan hande oɗo saaha mo gonɗen en jii en réseaux sociaux ji ina wayni ko gonga ni sukaɓe ɗo ɓe ne ƴetti hen ampleur mais worɓe ɓe kadi ene waɗa hen hunde cikkuɗa henna réseaux sociaux henna ko moyen surtout an gonɗo e milieu showbiz o cikkuɗa henna réseaux sociaux ne wawi hokkudema impact mo gandanɗa hen janggo e jaam aɗa wawi yettade to jiɗɗa ɗo hen sans wadde henna ko boni walla onon cikkuɗon henna nanguirɗon ko tous les moyens sont bons pour henna wadde réussir henna e ko banggue réseaux sociaux ji ɗi haalama nane daña hen buzz daña hen kalis ko jiɗɗa ko foof est ce que ɗum ɗon ene wawi wonde taw ala conséquence uji henna goɗɗi walla prix mo mbatta mo joɓata henna par rapport e ɗum est ce que dañta conséquence uji janggo e jaam merci Raki et question bien sûr que oui pourquoi mbimi noon parce que internet pour min internet enen ɓoyani ko gandumi en fait internet ɓoyani ko ganden ɗum mais ko moƴƴini hen ko bonini hen ko yimɓeɓe affaire ko sans dépend e nediji ɗi woni goɗɗum sa mi wiyita nediji neɗɗo mi sikku an arde hoore ma neɗɗo ko ka moɗo hoore ma en fait jinnam ma en mbawi nedema e nedi moƴƴiri après ko an neɗɗo o an personne o ko an ƴewata no guddata woni galle ma woni internet neɗɗo kala no waye internet o fam e galle makko ko noon wayi e suudu makko noon wayi e yes jinnam makko noon wayi internet bonnani hay goto min mi jaɓata wonde wiye internet bonni kaari walla internet fewni kaari internet wawa bonnude hay goto internet wawa fewnude hay goto peut être internet sa ɓuuri wawde wadde ko fewnude min hande mbiɗema ɗo mbiɗema wuuri hen hande machallah wona question mantude hooram mais yimɓe foof en tottimi hen respect par ce que mi yewaki hen hay goto mi ƴettata ko hen hay goto mi toñata hen hay goto mi wiyata hen hay goto komi fotani wi ɗum kala jiiɗomi woni mawɗo woni suko kala bawɗo wonde somi yima ko jaam ak salam woni hakkude men respect hamga piijen jalen et puis internet o ene yooɓa hande internet ne yooɓa c'est sûr internet o yooɓa mais ene waɗi laabi mum to ndewata taw wona question hande eɗen jiiɗi e finde subaka goto rek après yomi nane pour hande mi finde subaka mi waɗa attaqué reki mi yennayi reki mbiɗa haala rek gonda ko waɗani mbaɗa waɗani créé rek gonda ɗum ɗo ala e makko walla mbiɗa heeɓa min hande binte rek après hande mi yi bintini rek internet o binte welani kam rek mi jooɗo wi mboɗo juge binte et puis mi anda to binte jibina mi anda to binte womba mi anda to binte neha hande ɗum heewe e nder men en fait ko ɗum woni toon e internet o ko jennodiral ko hande a famata en fait début o min ala ko ɓurno kam yidde internet ala ko ɓurno kam yidde internet mais joni mbiɗa waɗa rare internet pourquoi parce que mi yiyani hen hande ko nafata kam yimɓe hewɓe namdo kam junior a wayri ɗum ɗo a wayri ɗum ɗo par ce que mi yiyani hen ko nafata par ce que internet addira ko nafoore addira ko pour yen janggo hen pour yen gandodir pour yen mbawa wallodirde kumtodiren haajuji machallah hande yimɓe hewɓe nan ɗo hande e nder men ko internet saabi gandodirɗen hande enen foof hande sen mbi sen beela mbiyen ko internet saabi gandodirɗen wadde internet hande wonko feewi ko heddi ko kala ko boni hen ganden ko bomɓe ɓe bonni ɗum par ce que kala to jiiɗa moƴƴo bonnen ɗon mais internet machallah wonko hokkata ko heewi a wonko hokkata min wonko gandumi min wonko internet hokki kam mais heddata noon ko bomɓe ɓe mum kala to jaaɗa ɓen toon ko noon a haali e faade ko fati internet bon sen gummima toon en jahat banggue sukaɓe ɓe ganduɗa ko mbimi ko tan yiɗa firtude law wasa tampude ko fati gigolo
ɓe jafami e konngol kam mi annda sunon paam sukaaɓe ɓe nganndanɗa mbatta tan ko entraînement jaha e saaluji ñaama jara a faami jalide ɗum kala yenda téléphone wiya ar gallam sa pari mi hokkuma ɗum ɗo sahani kam mi joɓante appartement sa gini nelda on kalis jinnaɓe ma a suusata kam wiide jinnaɓe ma ko ɗum ɗo liggotom ñaama pawa ɗum yenna ñaama yenna ko moƴƴani halis mo laaɓani sikka ɓiɓɓe munen ne liggo walla ene wone laawol moƴƴo taw yalla suurañ subhanallah en fait hande moom aduna ka yiyani woodi ka yiyani mais a wiyata woodani min mi wiyata woodani mais mi yiyani en fait mais moom aɗa nana aɗa yiya ñande foof min comme sportif min mbaɗa non wona question woodani no woodi c'est vrai no woodi a wuran ɗum a wuran mais hay tiktok o des fois a yiyat live uji nganndanɗa carrément a yiyat oɗo suku gorko sa yi no jooɗori ni no waɗirtanani o ɓooro presque kalta ko min parce que min mbaɗa yaha entraînement chaque jour après mboɗo yiya ɗum toon mboɗo eeje ɗum après mboɗo yiya wona waɗoɓe entraînement ngannduɗa après an haqqille ma waɗa ko yimɓe kalata ko en fait ana meeɗa haalde ko enen tan kaldata ɗo ay goto yiyani en est ce que jara entraînement alaran meɗɗara maire garɗo 4 mum tan wima junior argay min personne min waɗani entraînement ça pour doye pour yimɓe jiiye kam juste wadde entraînement ne moƴƴi e ɓanndu sport ne moƴƴi ɗum ɓedira mais ko heddi ko kalɗa ko affaire wono yimɓe ɓe ngannduɗa e gurdam mumen kañum koko weeɓi rek jiiɗi waɗi yimɓe ngannduɗa personne ɓeɗo koko weeɓi rek jiiɗi kañumen no keɓiri haalis fof no yo keɓ haalis kañum haalis ɓurani ɗumen hunde fof so jarni ɗum sa wadde ko boni mbaɗa ko boni sababu ne keɓa haalis mais jiɗon jawdi après sene yaha saɗa perte ɗum a tinta wayde comme genre hendu ni après sa yiyat quoi comme genre glace a waɗi hen ndiyam no sayirta ni comme genre noon yarata après neɗɗo hande neɗɗo fof ñaagui ko Allah ko wadde réussir neɗɗo fof ñaagui Allah ko dañde ñammina jinnaɓe ma ko moƴƴi mais so wonti hande aɗa jooɗo jinnaɓe ma tampe ma an suko gorko walla suko debbo pota wallude jinnaɓe ma pota liggade balla jinnaɓe ma aɗa yaha aɗa ñammina jinnaɓe ma ko boni e ko harmi riba an a yoɓani ɓe par ce que kamɓe ndo poɗɗa wonde nde ɓe darinimama ndo poɗɗa wallede nde ɓe ballima par ce que neɗɗo fof koko walla neɗɗo kala ko mbawɗa wonde wonto ka ballaɗo par ce que nde garɗa nde ka jibinaɗo ala ko mbawanɗa hoorema en fait fof ma mbaɗenɗa ha tol poɗɗa nde poɗɗani ɗum noon hande kala ko mbaɗɗa andu ka jobɗo ɗum yimɓeɓe ɗum noon saɗa yooɓa yimɓeɓe ƴeew yobde yimɓeɓe moƴƴere min ko ɗum ɗon quoi après ko heddi ko moom genre uji amen hande goodi jiiɗi ko ɓornade ɗi ena ɓorta ɗi après jiiɗa liggade ko ɗum ɓuuri hewde hande génération amen en fait mais ko mbiɗon ko nani haala moon machallah kadi en waɗi affaire goto rakki comme banggue suwaɓe rewɓe yummiraɓe kadi haɓe jogui hen responsable saabu ɓiye liggay anda hay nokku waɗanima hay entreprise goto waɗanima présenté wima ɗo liggotomi so courant ari totta o mbiya courant ari ndiyam ko noon te e waɗi suwaɓe jiiɗa yiide jinnaɓe mumen tampa ene mbaɗi naate hunde taw wona gardani hakkillaji mum en 100% saabu ko jinnaɓe mumen puusi ɗum hen so woni ɓiɗɗo debbo o liggay so ari aɗa hokkama wiyama walla sa yalti eɗen fanma hay soko sandis gadana kam ɗum a hokkimo damal a hokkimo liberté ɓiɗɗo surtout debbo ko bam ko mbiyam bam ko so wi mbeɗa ɗano wiya marka gorko ko gorko ɗannoto gonga ɓiɗɗo debbo ɗo foti waɗande hoore mum kono sa yi haɗa hokka jawdi yumma yo won jawdi lamdi hay soko mbuɗu ngu sungo laaɓi rek waɗat barke te enen suwaɓe rewɓe hannde min jiyat min daara e nder tiktok e sama hula a wiya ɓe est ce ɓe ngala jinnaɓe walla jinnaɓe mabɓe walla koɓe jeeɓata walla ko hollum saabu ko heewi sa mbaɗa silence suwa mum e bandira mumen jaari wona tajjama haali affaire goɗɗo baɗa important côté jinnaɓe hande jinnaɓe ko kalam deux fois mbeɗa haala ɗum ɗo message ji ɗo e tiktok am hande jinnaɓe ko ɓuuri hewde hande jinnaɓe ene tampini en yooɓe jaafa kam no mo sa heddaraki haqqille après a wawata famde jinnaɓe ene tampini en par ce que ɓiɗɗo ene foti ɓaɗade jinnaɗo mum mais jinnaɗo ma wawa hokkudema damal an ɓiɗɗo no ɓaɗirɗa ɗum hande wonko ɓiɓɓe hewɓe hande mbaɗata won sukaɓe hewɓe hande jiita e beddaji wallahi ko jinnaɓe mumen caabi mumen e beddaji par ce que jinnaɗo so tawi a ɓaɗaki sukaɓe ma a anda probléme sukaɓe ma ko wurat anda ɓiye to ñallata anda ɓiye walat ɓi hay so dañi probléme an hokkani ɗum ouvert walla a udditani ɗum hoorema pour
bibbe ma ngara mbaw yewtidde ma so dañi problème kalama wal ciusama quoi ciusama wona jinnabe napport suka mun ciusata dum so ngone galleji napport suka mun pour so gondi so jalti galleji di xam nga ay got anda no mbayat après bi so dañi problème ça suusa haalandema bi wona ciadel suusa haalandema wona ko yewde god wala haalne god après problème an wawa haalandema wona problème kewde hande nan do sukabe dia jomune ngone beddaji en jaha en mandile mbado n'importe quoi wallahi jinnabe en jaha en be jafo kam non ko ngol mais jinnabe poti wallude sukabe no feewi gonga be nehi mbadi ko poti wadde ko mais bi al foti takade hen sahajara ne hebi bedde nekto dum min ne hamno poddani hirde mo ni dum don no o yalta bedda c'est vrai surtout gummoden village ngarten do so woni ka badu complexe anata ay dum do comme étudiant kadi gummoda village a changer yenn environnement to gonnoɗa famille gurdame village e teeru wona goɗum famille sa ari a yi sukaɓe rewɓe ne ɓowno pantalon ngaji an ko robbuji walla wudere ñallirannoɗa kañum jaranoɗa école a faami ko yere olof wiyete kono tenue traditionnel wiyete jaranoɗa école anani galle moon a suusa ɓownade pantalon pina ngara teeru pour janngude continue jangde ma jiya hen giɗiɗama ne ɓowno pantalon ko mbiɗa ko daña complexe fami batta ɓonade pantalon ndiya jogo iphone aji a anda to ɓe guittu mbiyama jogoɗa ngara tan mbiya ko hen natta an hankkadin a waɗi dépassé ɓonade tenue traditionnel aji a dépassé jogade téléphone en tak ɗum ɗo touche uji jiɗɗa ko dañde kalis ɗon e ɗon donc dana malla kam ala mentalité hakkille ma a ala éducation de base ko hunde ngana needi ene waɗa neɗɗo kasi a haali fof quoi ko éducation no base woni fof kala ɗo mbawɗa wonde gasi kala ɗo mbawɗa wonde gurdam hay batte wawade ma change wallahi surtout sa andi to gummiɗa gasi andi fami gummiɗa o bima kadi neɗɗo bonɗo manda jaadiɗo bonɗo tagatama bonde taw ka jinnoɗo bonde rek mi arti joni e haala moɗon mi nani hen ko kalɗon par ce que kadi no woni jinnaɓe jaafa ɗon kadi e konngol ngol goppe jinnaɓe jaafa ɗon noon goppe jinnaɓe des fois koye baraɓe walla jiya joni jomum ne wona Dakar an ne nelduma haalis tan ne nelduma haalis ara ñaama an dal ya ñanto tan ya ñaam ko weeli tan aɗa wuuri tan e wuuresma ɗum ni to heewi eyyi mais an a ƴewta ɓiyo au moins holko woni dow mum wallahi a faami te anda o yeedo hoore mum walla goɗɗum surtout hande an gona halpulaar gona fout jibineɗa to mawna a meeɗa arde Dakar Allah waɗa gara Dakar no wirini tan a faami gara an ganduɗa tan ko gude gay walla robboji timmuɗi gara jiya yimɓe jaaha piscinaji ɓono ko raɓɓiɗe mbaɗa sissaji mum mbaɗa n'importe quoi mbiya min pourquoi pas ɓe dañi sauvoji ɓe dañi iPhone pourquoi pas min mi jole hen te an anda hayno jordete gara tan mbiya accompagne moi nde wawi makko dal ko waɗi fof gona dareer ima ka ñakkuɗo fulla ɗum ɗo wawi dañde ɗum pergirɗuɗa walla daño musma sa ari ko yimma yaltu galle taw hay ɗum an ƴewnanima hay dara ko gonɗa e dow muɗum aussi on bangui kadi kañum pusma voilà wonma pousser des choses ka yiɗa wadde walla voilà ɗum tagi jinnaɓe poti pottude ɓiɓɓe mumen a faami jewdide mumen voilà surtout ça des fois aussi ari jinnaɓe gandanɗa hoorema moy nonu de jiɗi ko weeɓi jiɗi ko weeɓi ko affaire ko éducation de base neɗɗo wonto nehartoɗa rek après kalɓe mbawɗa yawdude e kalto mbawɗa wonde minima ɗo jinnaɓam somi welama mi wondane mabɓe par ce que mi meeɗa wonde teskaki min to gondumi jinnaɓam 1 mois mi janggoyade somi arti kalde gartumi ko julde même pas quelques jours gonami ɗon après mi arta mais miɗem ɗo alhamdulillah hande kalto darimi hande mi wawi fitade becam par ce que moɗen hay goto meeɗa wiide junior mi yeri ɗum ko boni walla mi naniri ɗum ko boni miɗem ɗo ko ville gomi ville ara namdata kam junior hol oɗo parti ville wallahi mbiyatman komi anda par ce que ɗum addanimi ɗon addi kam noon ko liggey somi liggey mi jippima place am suudam hay nokku mi yahani nden mi yahanno comme genre tournage hay ɗum après avant fin gandumi jinnaɓam jiiɗa koye jinnaɓam jibiɓe kam wona question jinnaɓam nenam e babam ko kawam par ce que kamɓe gondumi no wi kam o yiɗa mi oppu wona question mi yiɗi kam ko boni juste o wi kene bonno liggeyam mais o yiɗani kam hen ko boni on baygo o hamgo ko sans dépend e no nehirtoɗa e an ɓiɗɗo no nettortoɗa hoorema par ce que jinnama nehata mais ko heddi ko an netto hoorema par ce que neɗɗo hay goto continta wurdude jinna mum ha mbaɗa jinnama mbawi ko nedema mbaɗema hunde ganduɗa après sa yalti ko an ƴewoyde hoorema ko gonga tigui ko ɗum ɗon mais
sukaaɓe rewɓe ɓe mbela aɗa sikkani kadi surtout onon jouwoɓe théâtre ɓe walla tiktokeuse uji ɗi walla yimoɓe bange yo bang sa woni influenceur walla chanteuse walla actrice e série sa andama tan bange rewɓe ɓe mbela on situation kadi pusata hen sukaaɓe rewɓe ɓe wona hen mbaɗa ko jiiɗa sababude en gurdam ɓe guuri ɗam luxe dañde autoji kesi en ɗum ɗon fof yen saaha goto sa yeehi ha wowti ɗum yen kala hunde ene jalanma a naata hen en nanino ɗo henna ka Dubai porte à porte enen nani ɗum fof sukaɓe rewɓe influenceuse uji ɗi yahoɓe Dubai ɓe naare ɓe ne hutoroɓe ene waɗa ɓe kala ko boni sauf sababu nde jawdi ɗum ɗon fof kadi yen beele a sikkani kadi wona wonde star o e wowde gurdam belɗam ɗam saboto hen sukaɓe rewɓe say des fois sukaɓe rewɓe kala suuji amen ɗi rek kalami a faami ne naata so gandanɗa hoorema après no mbawi wadde regretté walla goɗɗum des fois mi nani pourtant enen ken artiste uji min komi artiste a faami koye théâtre banggue théâtre jare bien vrai komi liggay mais des fois mboɗo ɓorno walla gandanɗa jomum bindi kam so dañi des fois wallahi mboɗo jooɗode hay bu sappo mi ala mi ñanto hami yooɗa a faami waɗa parfum ɓuurɗo mi yalta yimɓe fof wa machallah mais hay goto andantama kadi aɗa banggue goto kadi a haali ɗum sauvoji ɓe mbiya banggue art plat o yahani jotfuɓe ɓuuri wawde yobde voilà kadi on banggue kadi mi artuɗo bien vrai hande artiste uji halpréɓe machallah walla joguiɓe ɗo talent ji machallah so mbaɗama poussé rek jahata ɗum noon ko kamɓe kadi aussi wawi wallude amen spécial uji e ko way noon a faami soɓe gari ɓe mbaddi participation mabɓe je pense que jotfuɓe ɓuurata men haydara e machallah eɗen juuɗe eɗen ñonta noon ɓuuri ko wallude meɗen ɓe joni an porte à porte holko ganduɗa hen banggue porte à porte a wi sa bi yimi ɗo wima porte à porte porte à porte beele wona ɗam ɗon gurdam yenna ɓe gowi ɗam pusata ɓe wadde hono ɗen gueɗe porte à porte en a faami yidde gurdam belɗam ene jarani ɓe dal yeyde belle vie dal sa ƴeewi ɗum fof ne jeeya hen par ce que hande ɓe jiiɗat hande ko dañde ɓe mbiya comme no guiƴu en dañi autoji e greffage uji ni walla paɗe walla ko kewi fof ne joola hen ɗum fof sa ƴeewi porte à porte ɗum fof ne jeeya hen de bawoy la plupart hande Dakar na walla Sénégal e mbiyete ɓuuri toon hewde kamɓe mbaɗata boneji naaruji ne gara mbima manda des choses gandanɗa wona kayiɗa sans haalde vraiment ça aussi c'est honte quoi ɗum ɗon ko voilà mbiyata ko aduna o dal nen ɗon ene hamni haalata ko deƴƴota eyyi min kam min à chaque fois mbiyami koye men enen haalpulareɓe enen holko ganduɗen kadi nani raki holko haali ɗo o wi ene waɗi suhaɓe comme gummo village gara ɗo e Dakar jaada sehilaɓe ɓe jarataɓe ɓurma hakkille keccuma ko mbiya neɗɗo a yadanmo guiƴe tan mbawata yadude kono wawata yadude mo mawne sa yaade mawno noon taw woni ko mawne kooba mawo nanne rukku ko yalta boowal waɗa rekkile te ɗo en gonga étudiant ji mi waɗani ɓe blâme de mi toñani ɓe de kono tellement haɓe jiiɗi fodde gurdam wole jinnaɓe ɓe gaddi ɓe ga koɓe jangga en waɗi ɓe janggani ene jangga kono jangde mum yara noon saabu nene TikTok hande sa ƴeewi TikTok kamɓe ɓuuri en hewde enen toña de non toñani ko enen fof e wonde artiste aji hay artiste aji kamin ko noon mbay hande jomum yaltata scène goor série goor yaltata waɗa hoore mum star te hande hay goto wawa min ko oɗo mo musata luka fusani waɗa hoore mum star holko woni star ay neɗɗo min tout le temps mboɗo wimi neɗɗo kala mo jiiɗa ko star hoore mum par ce que neɗɗo kala to mbawɗa wonde ene waɗi hay so tawi neɗɗo goto jiddoma neɗɗo goto kettoɗoma neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna andu ko yimɓe mbanma ɗum neɗɗo kala to mbawɗa wonde woto towno hoore ma walla woto ngabbin hoore ma to gonɗa to a yettaki toon an yimɓe nawma to gonɗa an hoore ma ɗende a yettaki toon to yimɓe nawtoma to a yettaki toon neɗɗo ko neɗɗo rek gonɗa wonde mbawɗa wonde tout le temps mboɗo wi noon neɗɗo so tawi miijaki gueɗɗiɗe aduna rek aduna tampinama sa miijaki ñalawma jibinɗa e aduna garɗa ka tiggu ala ko mbawɗa hoore ma so yiɓe guittanima ɗo ɗon ñolata e ñalawma jogorɗa hoorde joom ma o ñande mayɗa nde ko yimɓe guittatuma ɗo so guittanima ɗon ɗosi ɗo ñolata après a tampati aduna maɗa par ce que aduna wona haydara en fait aduna ko gasi ha laaɓi eɗen keɓoɗo eɗen ñamodira TikTok oɗon TikTok ala ko ɓeydi hande sona probléme uji gonga gandodiral nene hen nden TikTok ne welno
enen hal pour reb jaafuɗon kam noon e mo enen hal pour reb ko enen tan kay e mbawa sufnede goto enen tan mbaɗi ɓurti en fait eɗen ɓurti hande eɗen ɓurti par ce que kala ko yitanoke e nder men hande ene yiye e nder men hande kala ko witanoke e nder men hande nene e nder men aussi affaire goto ene woode men en jiɗodira e nder koye men so goɗɗo immima haale men après enen fof goto min fof yalta wiine waɗa vidéo mbiyen ken ɓiɓɓe fulɓe ken gotum taw en jiddira e koye Allah men wiite wallahi billahi en jiɗodira e nder koye men ko sambala mbatten wallahi en jiɗodira e nder koye men eɗen mbawi yidirde ni eɗen piije eɗen jala mais sen jeehi goto fof ko haalata caggal goɗɗo ɗon ko billahi taw noon so jomum a jalnat jomum tawa yiiɗa jomum ɗum heewe e nder men hande ɗum noon il faut guitten ɗum tout le temps mboɗo haala ɗum vidéo jam ɓerɗe pour mbawen yaade mbawɗen avancé il faut ɓerɗe ɗe laɓinen ɗum ko jiɗami hoorem ko mi yiɗan ɗum reki mi yiɗan ɗum jaari mi yiɗan ɗum binta mais wona ko jiɗami hoorem ko min tan yomi waɗ avancé quoi an tan a wawa wadde avancé hanki mboto heeɗo histoire goto ndeysan waji goto e TikTok o cukalel gotel ndeysan omo yahanno omo yinno wadde voyage to yiɗi wadde voyage ɗo train o rewata ko damal galle mabɓe mais wuuro ngo fayi ngo train o darata ko ɗon wuuro ngo foti jippade o train o darata ko ɗon cukalel ngel train o ari il faut o doga o ngabba hen pour o wawa yaade no train o ari nde o dogi omo ngabba faɗo makko hen woto saami no faɗo saami de wonde heddora ko faɗo woto faɗo ɗo no wawata hutorade ɗum après holno waɗi ƴetti faɗo o weddi pour jogorɗo arde hocca faɗo oɗo noon so ari hocca faɗo o wawa hutorade par ce que kanko somi faɗo hutorta jogorɗo hoccuɗo oga faɗo hutorta o weddi faɗo ngo pour o wawa on koccowo faɗo ngo so ari wawa hutorade holko yiiɗi jangguinde ɗon après hande an yaya an tan mon fof yo won min tan yomi won mi yiiɗa goɗɗo wona ɗum ɗon wawata yaade sa yiiɗi wonde ili fof jiɗa goɗɗo o wona ko jiɗanɗa hoore ma ko mbaɗɗa ɗum yini e goɗɗo mais ko jiɗanɗa hoore ma so tawi ko an tan a yiɗna ɗum goɗɗo a wawata yaade a tampini hoore ma rek en fait ko noon tigui a haali gonga noon hande noon ene heewi meɗen raki won point goto kadi ñinmi sufde en ko fate sukaɓe worɓe guyka ka heewi tegdil won saaha goto yimɓe gonino ɗo en saaha musto yimɓe pini kala kaari waɗama agressé kaari warama 3 jours moni fo e neɗɗo kala ene 3 jours yimɓe ne nana kaari waɗama agressé suka debbo goto henna koye orange man makko tawa voilà ɗum ɗon foof ko yidde yawde firtude yidde dañde kalis taw tampa joni ɗum woni ko yidde dañal ɗum woni ko mbiyama yidde dañal joni aɗen sa yiiɗi joni rek après a liggaki a heppini arsugue ma rek a tampat neɗɗo yo andu gueɗel gotel neɗɗo kala tagaɗo wonko Allah fodanma wonko Allah windema ala kulli haalin ɗum ɗon a heɓat ɗum heddoro ko yaawa walla leela mais ɗum ɗon a heɓat ɗum mais so tawi a waɗi yakamte hande min yom findak après mi rek en jogui machallah min rek pijanno minen jangguidanno minen mbaddano hunde foof hande rek woni mi anda to rek heeɓi rek en jogui tawi kene joga machallah mais mi ala après ko rek woni ko yomi won ɗum ɗon holko mbaɗami mi tawani dañal mi sattani dañal holko mbaɗami mbawa waɗade koko boni mi jaari koko boni après kala ko haqqillam addi après ɓerdam totti kam rek mbami ko nadde hen mais ɗum ɗon nafata haydara en fait après oɗon mbaɗɗo ɗum ɗo hande holto woni est ce que ndiɗon jawdi nafima nafanimo jawdi laaɓani wo tampini hoorema ɗum kala no keɓiruɗa ɗum sa tampi hen sa tampani hen wo tampini hoorema nafatama haydara aɗa wawi hebde kutorɗa mais haydara après naftatama par ce que sene ya no mbirmami nani wayde comme glace dufani ndiyam après a andata sa so sa namdama sa an ala ko mbawata haalde hen hay wona worɓe ɓe tan e rewɓe ɓe ene joni naate par ce que joni jeehen ko sukaɓe rewɓe ɓe wonta endikaji ɗi woni sukaɓe rewɓe mbiyata kaari de ene jogui ɗum ɗo galle mum hande jamma gaare toon walla kaari boutique mum nan ɗo hen hande jamma gaare toon oɗo heure o hotta oɗo heure o jippoto ɗum ɗo hen foof henna oɗo jamanu ene jiibi holko kaltan e hande mom rewɓe mom kala to goni mom andu jalousie ji nan ɗon surtout enen rewɓe ɓe des fois jiya jalousie ji ganduɗa hoorema ko jalousie ji négatif sah wona hay positif ko négatif par ce que hande dal a yini kam ko yooɗi ayi kam mboɗo yooɗi machallah ha mboɗo waɗi greffage am jooɗo namdoɗa so nangga aɗa haasi mbi on manki yodde walla wuttima o dal fewani walla goɗɗum ɗum fof ko haasi gagal comme no wini tan yo ɓeddoɗen laaɓ ko jiɗanɗa hoorema ko jiɗanɗa ɗum bandi sen laaɓidiri e goni neɗɗo goto avance tan batten ɗum noon no wirini tan gone neɗɗo goto ko jiɗanɗa hoorema ka jiɗanɗa ɗum bande
Allah tawta ma mais ko jiɗen da horma amma e tan ko caggal gonata jamais avancé e joni ko ganduɗa ko rayi wima ko wima rewɓe en waɗi worɓe suɗe gujji ko rewɓe kalantaɓe walla waɗi rewɓe sakko si bien sûr ne waɗi hay rewɓe wuy rewɓe worɓe rewɓe hano rewɓe mbaɗi sadi non bien sûr hay rewɓe ne waɗi rewɓe ganduɗa hoorema moye lolu de non waɗi rewɓe hande wujjoɓe bien sûr jeeya juuɗe mumen ɗum ñen ko yiyamɗo e marché ji ɗi événement so waɗi ko rewɓe ɓuura jagguede mais bien sûr walla jeeya hande copain ma joni hande ko marché événement ari ɗo joni adda moto muɗum jeeya debbo ne waɗi greffage mum ha yoor joɗa moto ma diftoɗa nawa aɗa ya tota gueluji ma e arane jaggi ay kamɓe koɓe wuyɓe kamɓe fof ndenni par ce que ɓe mbaɗi plan o par ce que aɗa andi kam ko hujjude ɗum o jeeya ɗum voilà tout ça il faut éviter aussi garta en daari sa naari événement hande aɗa hersa wiide so événement yoni comme naata marché zeng walla marché aslem aɗa hersa wiide an ka debbo c'est vrai en waɗi caméra surveillance hande soɓe pawi ɗum ko debbo tawre ne wujja bien sûr la plupart min noon mbeɗa nani yimɓe ne kaala konngol gotol min konngol waɗa hen d' accord neɗɗo ko mbawɗa wasde foof mbawɗa wasde yaade ndimagu ma surtout ha mbiya hande ko basal ngal heewi ko ɗum waɗi caɗele kewɗe sukaɓe so naata e laanaji ɗi ɗum tagui ɗum wiide ne jaaha rewɓe tagui ɗumen kadi jaggani juuɗe mum neɗɗo yo wuuro ko dimo maya ko dimo hande o maayi foof wallahi kono wiide min raki dañi mi anda raki no dañiri kala no mbawmi dañirde yomi dañir noon ɗum ɗon kadi tampinere ma nanne ka forani nadde jiiɗa yaltude donka mbiya somi andino taw somi andino yeehi ɓooyi c'est trop tard eyyi ɗum ɗon noon hande min ko mbiyami ko yimɓe mbawi wattude hakkillaji mumen junior baro worɓe haalde mabɓe andene binta kalde e rewɓe kaldene rewɓe ɓe eyyi neɗɗo so yiiɗi belle vie yo nanggu wadde ni liggey kadi to aduna hande o aduna hande o neɗɗo oto yewo hay liggey goto surtout saabu liggey mo calorɗa sénégal o sa yi Europe on keɓata billahi ko jahata ko aɗa bonna pasuji ma aɗa bonna million ngaji o waɗɗum ɗo henne e wuuro ma pewna ɗum on côté aussi après comme si joɗɗa ɗo ligguɗa neɗɗo kala to mbawɗa wonde mbiɗa ni liggo mais sa yi kadi aussi kadi yimɓe ne dogan toon affaire wona gotum en fait deggi ala wona gotum mabbe avion tan wiide mi dan naari avion so yi so jooɗima ɓoyno junior barni sa haalde mum téléphone mi ala parce que yiyat aɗani ha ɗum ɗo munen wonen goɗɗum nag waɗat ɗum an a wonat ɗo fodde hitande aɗa liggo wallahi aɗa liggo jamma ñalom suba kikiɗe aɗa liggo hitande gonɗo toon liggo lewru min gurna wona goto hande enen gurna ɓe gurnamɗe Dakar o wona ɗum gurten Fouta so yimɓe jogui fof jeehi non yimɓe foof mbawata yawɗude aɗani ɗum probléme o min ko mbiyatmi aɗa ko ɓeydi wadde noon oɗon message mbaɗami ɗum lancé ko ɗanniyankoɓe ɗanniyankoɓe aussi en jeeya hen pourquoi mbimi noon ɗanniyankoɓe hande enen ko jiiten plupart ko jiiten ɗanniyankoɓe men won waɗoɓe investir mais ɓuuren hewde ko jaaha garda 2 mois 3 mois dutta jaaha garda 2 mois 3 mois dutto rarement jiita ɗanniyankoɓe men ene mbaɗa investir pour sukaɓe men jooɗo mais pour min ɗanniyanke sa yeehi a ɗannima poɗɗa wadde ko investir ga pour miñi en walla bandiraɓe ma walla famille ma wawa jooɗa ɗo liggo par ce que neɗɗo kala ɗo heeɓi to liggi e sikkam de wona yimɓe fof poti e sikkam neɗɗo kala ɗo heeɓi to liggi omo yi hen hoore makko mi sikko jooɗa to liggo mais neɗɗo so heeɓi to so heɓani to liggi après so yeehi no yarate an a fini subaka hande mi fini subaka guiƴam walla siklam mo gondunomi jamma e ñalawma après fini subaka goto yeehi toon mi yeehi ene darni galle mum ene jogui auto mum ne waɗa foof après ko yeehi ko nayimi ko min mbeɗa andi ne wawi nawde kam après mi yahat mais so tawi oɗono bandiraɓe wonɓe toon ɓe mbaɗi investir ɗo min gonɗuɗa hande min ko jimmi par ce que goto fof waɗi ko yiɗi so rewi sa rewi passion ma jomum a haalino passion ma waɗanima hen investir ganduɗa an foti waw liggade so jomum joɗɗinima rek a liggoto junior hokkam ɗon seeɗa tan ko mbiɗa hen ko woni wonɓe ɗanniɓe on calminama ko mbiɗa ɗo en waɗi hen liggoto jamma e ñalawma subay e kihiɗe ngala foftere sonande gaari ka mais ko dañi foof neldata Sénégal ƴefta miñe walla bande bawɗo woni fof mbaɗa ɗum hen fina ñalawma goto ƴefta haalis o nanna ɗum banggue ay affaire oɗon liggey ala sentiment ala bandiragal ala miñiragal ala moño eyyi ɗum ɗon garamam en waɗi yimɓe ko ɗum tagui ɗum hulde an ya liggoto on jamma ɗanta ko ñalawma ɗanta ko min mi fina tan min jaari jaa mi finno waɗani tekki haydara mi ɗanno ha ɓerdam ɓuuɓa mi ummo uddira haalis o somi yeeyi mi sooda ɗum wutte walla mi sooda greffage mi arta wima a kaw ko ni walla ni yaari c'est vrai ɗum kadi welani kadi ɗum mi yiti ɗum mais aɗa foti wawde jogade plan wona question ya totto jinnaɓe ma walla ya totto famille ma walla ya totto frère ma waɗama an aɗa andi ko jiɗɗa aɗa andi ko poɗɗa wawde ko foti wawde dogde ɗo e ko dogata ɗo ko waɗen investir
sa waɗi investir ƴeewa fayi ma taka ɗum ɗon mais wot tottu ɗum wona question ya tottu ɗum mais hay sa totti ɗum sa mi ko mbiyama ko liggey min liggey mi ala sentiment ala o ko bandam walla o ko miñam walla o ko mona sa waɗi ko poɗɗa wadde gonde na waɗani ko poɗɗa wadde jaaha mi yaha so Allah rewni en sa so Allah rewni sa jaaha hay nokku goɗɗo e jahan nokku goɗɗo par ce que liggey ko liggey en fait liggey ala sentiment par ce que sa wallani ɗum rek ko an felete wiyete ko an woni wallani ɗum mais saɗa walla ɗum aussi jomum yo darni koyɗe so waɗino ko alani après antin jomum lawol ne woodi kalto jomum wawi yaade rewa lawol parce que wala jafaɗa ɗon de jiya neɗɗo jurmoɗa ɗum ndeysan an gona caggal leydi kañum wona ɗo ganduɗa omo tampi mbaɗa feere ha nelanamo ara a hawna hen haydara ko joguiɗa foof peccon ndendon après so ɓooyi kañum watti dañde kañum fuuyat yoya so fuuyi yoya Ali Fall nen waɗa kam signalé guilnani peɗiri mi foti jogori oñade émission beele ɗo warno sen ndewiɗo ha janggo gasara epene weeli ko mbiyata ko Raky konngol ma cakkigol a jarama Diary mi salmini kadi mi yetti kadi an invité jamen wonno temmo men gaddani yimɓe juste wadde sensibiliser en sukaɓe woni rewɓe woni worɓe biye gonga biye no wirteni biye dañde ene weli kono yo rew lawol sabu hande sa heppani aduna ma tan ma nanni caɗele gandanɗa janggo e jaam a yiɗat yaltude hen donka donc moni kala yo artir hakkille mum gonga ni liggey goto yen bonani mais yo yimɓe cuɓo liggeyaji mumen so tawi jiɗɗa ko liggade banggue showbiz o internet o wat hen ko moƴƴi ndewa ɗum moƴƴi sabu janggo e janggo image uji to keddoto wallahi kala ko mbaɗɗa ko boni sukaɓe ma so mawni janggo so jiiɗo ɓerde mumen wela ɗumen foti wattude hen hakkille surtout guykaali ɗi henna kadi ala sens par ce que janggo e jaam a wonat mawɗo woni gueɗe a wawata sukaɓe ma ko mawnoyo donc moni fof ne foti wattude hen hakkille kadi donc moni kala ne foti jogade part de responsabilité mum ganda ko hoore ma liggontoɗa mais kadi janggo ma liggontoɗa e avenir ma donc moni kala yo ƴeew suutude hoore mum reeno hoore mum kadi beele janggo e jaam wasa hersude e yeeso bande donc ɗum tan gaddunomi en konngol am cakkitingol mi salmini on kadi mi won ha aljuma ha samedi ha dimanche gartoyo inchallah tampi koy welede Allah inchallah konngol ma cakkitingol Binta ko noon tigui Diary on beltanama ha woni gonga kadi bon ko weltare rendude mon ɗo e plateau no wonde junior e Raky ɓuuri andirede Dieyla et voilà c'est ça parce que min kaali ɗo ko fate rewɓe worɓe c'est très important kadi mbatten haqqillaji no fewi hande kalto gorko wawi darade debbo ne wawi ɗon darade ɗum noon en jogori fulle koye moon joguiɗen fayida eyyi ɗum noon jarama kadi noon neɗɗo timmani noon wasata ko min kaali ɗo taw on tini ɗum walla gañi moɗon oɗon jafno heno fewi ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala Junior Baro merci ko weltanade yeɓoɓe rek e weltanade onon koye moon Raky merci beaucoup e respect o teddungal ngal invitation Diary ko noon Binta mi salmini mi weltanimama kadi en beltanima yeɓoɓe no wirni rek so tawi wonko haalaɗo ko ganduɗa ene gañi noppi par ce que haala weela kalloto welani keɗiɗo so tawi wonko tata hen on ñagama yafoy mais juste rek e wasdodirde e koye men haalama haaltama ko kalten ɗo ko juste kadi mbaɗa répété rek mais haalama haaltama yen jiɗodir e nder koye men tinodiren e nder koye men ganden aduna wona haydara aduna ko hande rek haade janggo et puis no Raky wini foof koko gasata ko ɗo heddoto affaire kala ko jiiɗa aduna foof ko gasata ɗo heddoto kala ko mbawɗa wadde ko moƴƴi e ko boni fam ko ɗo heddoto ɗum noon kala keɗen mbaɗa ɗiyen wadde ko moƴƴi goppen ɗum ɗo gussen e peloje ɗe gussen jennoje ɗe gussen ñiggodiral ngal jiɗodiren e nder koye men tout le temps ko mbiyami ko laɓɓinen ɓerde ɗe par ce que neɗɗo ko ɓerde il faut laɓɓinen ɓerde ɗe mbawen wuurdude ko jiɗanmi hooram ko mi jiɗanma ɗum an jeeɓowo ko jiɗaɗa hoorema ko jinna kam ɗum mbawen wuurdude mi salmini on ko miiraguel moon Mansour Baro tawi wonko tata haallude on ñagama yafuy ha no hannirta merci beaucoup ko noon tigui on calminama kadi on beltanama on mbiyama kadi min beltima no fewi merci beelen hay yeɓoɓeɓe kadi beltima machallah ko Diary Ndiaye rewnoɗo salminde on calminama on juurama mi salmini kadi gardiɗo gallo Baba Abou Samba Diop technicien jo on calminama onon ne yesam go so yooɗi hannde ko fulle dembele gorko mo aslem walla mbiyama deno gounas machallah
artiste am préféré Thiam Eric a wiyama bienvenue a wiyama bisimilla ma Dakar bewɗo akka kadi ko noon Mauritanie a salminama mi salmini foof téléphone am mo noon on jeehi alfana waɗa kam signalé ene hersini ni yurmini haalata ko deƴƴata téléphone o jiima a tan que star hoddira mais hola mami heeɓ inchallah joni on calminama hañen wonde kadi wiide on production e salmina on jarno on no feewi o wi on inchallah mo arte mon e émission mon yonta hannde maɗum caɗele tanen haajuji tanen no woni kala omo salmina mo jarno on no feewi o wiya mo wiya on mo are émission o inchallah joni so Allah jaɓi on jarama ha dimanche prochain inchallah ok Raky beltima machallah